Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccide moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande koyɗon tan yo Allah waɗanin jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettoɗe seeɗen ɓe min jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hawɗo mborosa o holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ko wiɗon tan jokke wadde abonné e Pindi TV weltare min dañta addande on hande ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi ene jeeya tigui banggue sungoli ɗi sabone anda ko capantati go lewru juillet ɗiɗon sungoli jogori darne ɗo e nder leydi meɗen woni suɗɗade toɗɗade ardotoɓe toon to suudu sardiji leydi meɗen Sénégal kono kadi manifestation mawɗo jogorɗo dañde e nder leydi meɗen walla mo yeewi askan wi wine waɗa ɗum soɓe mbiyama eye soɓe mbiyama ala foof ɗum haaji mabɓe ala hen maɓe dañ ɗum ɗon ne nane nder jayndel nde ha tengti e cukalel ganda warama toon to diwan mo Sébi Khotan dañguel tan duuɓi 4 fayi 5 ngel waasi fittadu mum walla mbiyen fittadu mum yooɓa nane nder jayndeli ɗi en batta sona uddidde roɓɓindu jayndeli meɗen e subaka alhamisa oɗo woni tan banggal walla mbiyen 16 lewru juin ɗum ɗon noon jaynde gendire Le Soleil udditta damal e oɗo subaka hande ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay darima gam tan haaldude jagorde joguinde banggue sungoli ɗiɗon e widemo tan yooɓe ƴewno ɓe jodori ɓe jewteta kamɓe foof ha ƴeewe holno sungoli ɗi watte ha rewa e lawol kono kadi wona ko ganduɗa ma yuɓɓine capantati go e lewru juillet pandaɗo toon to diwan mo Matam ɓe ganduɗa kay caɗele mumen e banggal ndiyam nane holla ɗumen caggal woni toon tigui ɓe mbi yete oɗo saaha noon ɓe darima gam tan wallidde walla darade gam tan wallidde holɓe toon ɓe banggal ndiyam ɗam ɗon ɓe mbawa dañde ɗum no hannirta ni garen e jaynde enquête kañum noon loskitani oɗo subaka wi namdal muɗum woni beele élection ji ɗi koko jogori riwtede walla jogori ko dañde ɗum noon woni tan namdal gadanal gongal e jaynde enquête ha joni tan ɓe garti kadi e wiide Aliou Tine kañum wi tan ko oɗo saaha yooɓe daro gam ƴewde no ɓe mbaɗi ha élection ji daña kono kamɓe ɓe foof luldiɓe wonɓe ɗum ɗoji foof wonɓe parti au pouvoir foof mbawa yaade élection ji no hannirta ni Déthié Fall wi tan ko so ɗum ko ganduɗa kañum woni élection ji ɗi ruttinama caggal kay ma won ko ganduɗa yete ko ɓuural wonata kamɓe wonɓe e banggal laamu ɗum koye mobɓe tigui kamɓe jiyata hen intérêt o garen e jaynde Vox Populi kañum noon e oɗo subaka ari tan ko ha joni konngudi Ousmane Sonko wiide tan ɗo joni ala tan ko wawa e mobɓe wiide ɓe mbatta manifestation mobɓe ɗum ko janggo 17 lewru juin ndu gonɗen du ɗum ɗon noon ɓe darima tan gam wiide kala koɓe mbiya walla ɓe mbiya hoto ɓe mbatta on ɗon goɗon seppo hattaɓe wadde ɗum saabu yete kamɓe wonɓe banggal laamu ɓe jiiɗi ko hollude ɓe doole ete ɗum ɗon ɓe jaɓata ɗum kamɓe tan ɓe yeewi askan wi ɓe mbima ɓe daru no hannirta ni ɓe duttotako hen caggal hay lawol gotol ɗum ɗon noon baɗono Mohamed Diagne gonɗo tan e ɗum ko ganduɗa kañum woni Benno Bokk Yakar kañum dari tan ko wiide yete gouvernement o yooɓe ƴettu responsabilité ji mabɓe eko wayni so yiiɗi dañde leydi yo haaɗe ɗum ɗon garane cukalel dañguel tan duuɓi 4 toon to diwan mo Sébi Khotan ine tawa e galle mo parani walla mbiyen bâtiment mo ganduɗa suwa tawa parde ngel fittadu mum ina yooɓa toon ɗum noon haade o yitede tawi ko koreji makko ina jiilomo ha e réseaux sociaux ji foof photo je makko ina carano hen goɗɗo mo ganduɗa kay photo je mum carano e nder leydi Sénégal ha tengti ko yalti leydi ndi woni oɗo biyeteɗo tan Kabiline kanko noon o fawama junggo kanko ko tan mo ganduɗa amo wadda junggo e fandu eɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni MFDC ɗo joni noon o fawama junggo ɓe mbi tan procureur woppittamo e hoore makko kanko oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Kabiline Diatta ɓoyɗo yilede goɗɗo mo ganduɗa kay e nder jayde L'Observateur konngudi muɗum nani tawa hen woni ɓe mbaɗi ko wiide gardiɗo leydi ndi honno watta ha wallita leydi ndi e banggal heege kono kadi wallide ɗum e tan ko ganduɗa kañum woni cogguli ɓeydude ɗi kono ha tengti kadi eko ganduɗa kañum woni ko goɗɗum ko faye gurdam yimɓeɓe e gonki mumen e banggue santé walla ko way noon ɗum noon nane nder jayde nde ɗum woni namdal mabɓe e oɗo subaka hande ɓe garti ha joni tan e arrestation Ousmane Kabiline Diatta nangaɗo toon to diwan mo tan Casamance kanko oɗo gorko
gorkajo noon ɓooyi yiilede saabu ko watboniyanke mawɗo ɗo mo tan waɗanno gueɗe ganduɗa ko faade e militaire uji ɗi wonɓe toon ɓe ha tengti hoɗɓe toon ɓe tigui civil aji ɗi amo addantunoɓe caɗele o saaha wonɓe kay caɗele walla yiɗɓe nanude koye mumen e caɗele woni Yewwi Askan Wi kamɓe noon ɓe darima tan gam wiide mo patron mo DGE oɗo saaha noon ɓe gaddi jaabowol mabɓe fanude ɗum e ɓeɗon wonɓe direction générale des élections kamɓe Yewwi Askan Wi ɓe mbi tan ɓe ciññinta hay lawol gotol koɓe totta ko faade tan e liste mabɓe mo ala photo omo biyeteɗo Ousmane Sonko goɗɗum ko duume nder jayde nde jayde l'observateur kamɓe noon ko oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa ittino ko tolne million ngaji 16 totti ɗum walla waɗi ɗum e oɗo ɓiɗɗo gorko gam tan ɓe mbawa resodirde ɗum noon o waɗimo tan gueɗe Sisibe Diop joɓe hollitimo caggal hawo nawimoya lawol garene jayde Les Échos e oɗo subaka alhamisa hande ari tan ko e oɗo nangaɗo biyeteɗo Ousmane Kabiline Diatta kanko noon o nangama ɓe mbi Sénégal noon oɗo saaha kay ma fofago ganduɗa ko fofago tan ɓernde deƴde wonata saabu oɗo ɓooyi yiilede komo ganduɗa ene nannanno armée ji e ko way noon walla wallidde MFDC toon to diwan mo Casamance to o ɓooyi noon yiilede mataw ko joni Allah hoddiri ɓe pawimo jungo ɓe mbi procureur woppata ko wayni ena ɓoccito ɗum Yewwi Askan Wi kamɓene ɓe mbi tan mobilisation mabɓe mo janggo ɓoccitta koɓe hay lawol gotol koɓe poti wadde hen fo maɓe mbad ɗum te ɓe goppirta noon saabu ɓe kulani koɓe mbatta ko te kadi eɓe gandi ɓe goni koye gonga noɓe cutiri ɗin konngudi kamɓe worɓe ɓe noon rewɓe ɓe ne kamɓene ɓe cutiri konngudi ɓe mbi tan goto basdo fittandu muɗum e 11 ɓe ganda ko kawuji communautaire ɗum woni e tan ko faye banggal Covid-19 ɓe mbi noon yo yimɓeɓe ndento saabu rafi o ha joni yaltani nder leydi meɗen Sénégal saka noon nde ganduɗa poussiére o ko bang yo bang ummorto bandiraɓe garene jayde quotidien le quotidien ɓe mbi kay procureur ɗo suudinoɗo yalti ɗon tigui woni tan e banggal Ousmane Kabiline Diatta pawaɗo juuɗe oɗo saaha ɗum ɗon noon ɓe mbi kamɓe MFDC kay oɗo saaha yette aɓene tan jamma mo wetani taw saabu nangaɗo o komo ganduɗa ina dañno doole e goomu nguɗon kono noon o fawama jungo oɗo saaha noon koɓe poti wadde hen fo maɓe mbaddum hen ɗum saabi jiiɗon natal procureur ena jooɗi goɗɗo mo ganduɗa natal muɗum nani hen woni tan Halifa Sall mo Yewwi Askan Wi kankone o darima tan wiide ɓe jaɓata hay lawol gotol ko yiiɗi fawede dow mabɓe ko jayde Libération kañum noon ari tan ha joni e banggal oɗo biyeteɗo Serigne Assane Mbacké Helcom pawaɗo jungo kanko noon ɓe mbi tan amona rewre banggal debbati gorkati kono kadi wondude e sukaɓe ganda sowa ɓendude taw sukaɓe mineur uji e goɗɗum ko ganduɗa nani hen woni baɗe bonde ɗe o waɗi amo fawa jungo ɓe mbi woɗɓe ɓe ganda kay ina cutanno konngudi wiide ko wayni ko tuma mo wona gonga e ko way noon kamɓene tan lawol kay won ko wiɓe nane nder jayde Libération ha joni tan ɓe gari e génération foot e ko kewno toon ko Olivier Perrin omo ganda kañumne wondanno koye cukalon tokkoson ɓe mbi e guila tan 2018 won cukalel ganduɗa kay amo rewno ɗum guel wiyete ko Mortala Seck amo rewno ɗum amo neldanno ɗum photoje ganda ko photoje ɓandude tarde makko hollano cukalel nguel ɗon jafoɗon e ko way noon ɗum ɗon noon guel ɗon cukalel haali ɗum ɓe mbi génération foot noon kamɓe ɓe jinno tan ko fawde hen koyɗe mabɓe ɓe jabbay oɗo musiba wasa yaltude kono noon ko wayni hande yalti te wona ko e dow makko tan ko wayni yani saabu won sukaɓe hewɓe ɓe ganduɗa oɗo waaji waɗi deɗo bone fanude ɗum e dow mabɓe garene jayde Besbi Le Jour ha joni tan ɓe gari oɗo ɓiɗɗo gorko toon to diwan mo Gabon ɓiɗɗo Sénégal kay mo ganduɗa ene sutanno konngudi ñaddine fawa ɗum e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗon noon ɓe mbi fatwa tigui fawimo
dow makko ɓe mbi oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Ndiaydaf Kay bammakko wi ko yalte makko tigi ko nden noon woni nde o yalti tan o holliti kanko kay amo o yaafno kono ɓe mbi kala mo ganduɗa kay ko neɗɗo diine gonɗo toon to diwan mo Matam to yalte ngel ɗo cukalel ha tengte koreji makko ha tengte bammakko saabu tan ko konngudi ñadɗi fawe nelaɗo Allah ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa o yaltini o yafnima garene Ousmane Kabiline Diatta komo ganduɗa kay ko tan rebelle pawaɗo juuɗe oɗo saaha procureur noon nane dow gueɗe makko ɓe mbi tan koɓe goppata hay lawol gotol ko wayni ina ɓenna ɓe mbi préfet mo Dakar ko caliɗo tan manifestation walla seppo mo tan yeewi askan wi winone waɗa kono noon oɗo saaha kay kamɓe Ousmane Sonko e yaadiɓe muɗum mbi ko ɓe keɗaki ni ko procureur haalnataɓe ko saabu ɓe ceek ko ganduɗa ummino toon faye mabɓe ɓe mbi manifestation mabɓe mbaɗɗum tigui ɗum ko janggo aljuma ɓe jiiɗi wadde ɗum to place de l'Obélisque garen ha joni Diaynde Stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi Mané e Koulibaly kamɓe noon oɗo saaha ko tan mataw ɓe mbi tan laabi mabɓe koko tan koko yaadi oɗo saaha kanko Sadio Mané noon ɓe mbi amana ɓuura ɓadade Bayern e ko way noon goɗɗo mo ganduɗa kay kañumne wi ko ligguima ha yettiɗo te meeɗa dañde ballal woni oɗo biyeteɗo Sangone Kandji kanko noon ko tan athlète woni champion d'Afrique kankone tan oɗo saaha o wi ko yete ballal aɓe cohli ɗum kono ɓe liggima haɓe jettiɗo hay lawol gotol ɓe mbeeɗa wallitede ɓe ganda kay nane lawol mumen woni Casa Sport oɗo saaha saabu ɓe mbaɗi qualifié e tan final padetenoɗo o ɗum wonno komin gaddano on ko ɓurno tengtude e banggal tan roɓɓindu jayndeli meɗen ko dumino e nder jayndeli ɗi en mbatta sona arde eɓɓore wonde woni tan banggal gueɗe rendo walla mbiyen fait divers kalane gueɗe ɗiɗi woni ko fayi tan e banggal ngel ɗo cukalel toon to diwan mo Sébikotane basguel fittandu muɗum kadi ene tawa e nder tabah no tan gonguel tawirano ha joni toon to diwan mo Tenguedj e nder tabah ngel kam warnoɓe ɗum ɓe jiitama woni cukalon ganda daari tan koye duuɓi 13 fayi 15 16 mbari ɗum ngel ɗo noon enquête nana tan yaaha oɗo saaha ɓe suwa taw andude holko saabi ngel wara cukalel ganda daari tan koye duuɓi 5 ɗum ɗon ena hulɓini hande yiyede e nder leydi meɗen saaha foof cukalon keccon ena mbare hande hulɓinima jaahe kadi bedde e ko wayno e nder tabakuji e ko way noon yo ƴewte so ƴewtama ko warimo ko walla barɗo mo woɗɗata ɗo ɓe koɗi ɗo walla tan woɗɗata ɗo ganduɗa ko kañum woni e galleji ɗo cukalel ngel hoɗi ɗo kamɓe noon justice leydi meɗen ina daña hoolare no fewi e gueɗe baɗe noon walla baɗe baɗe noon ina ñaaga tan ko ɓooyani seeɗa yo Allah laɓɓin ko wayni ha ande ngel ɗo cukalel ɗeɗo gueɗe bonde hooli baɗɗo muɗum hande noon ko ɗon leydi ndi yetti ko ɗon tolni ko ɗon aduna e hoore muɗum tolni subaka mo pinda foof nanata ko gueɗe e baɗe ɗe ganduɗa ete ena hulɓini seeɗa cukalel warama to neɗɗo yuwama to laaɓi neɗɗo waɗama ni neɗɗo wattama ni ko wiide tan yo Allah dandu en enen foof e ɗiɗon boneli ha tengti kay e bone oɗo mo ganduɗa en kalino ɗum ni woni Serigne Assane Mbacké kankone baɗɗo gueɗe kankone ɓe mbi tan hande mo huccit e ñawoɓe so huccite e ñawoɓe noon gueɗe bonɗe ɗe ganduɗa mo waɗanno ɗum fanude ɗum e cukalon keccon ɗum ɗon fo hande maɓe kal hen saabu e ɓeɗon sukaɓe hande jeehi ha ɓe gonɓe ganduɗa wowni ɗumen ɗeɗon gueɗe han jeehi école aji mumen ɗi janggata ɗi ene gonday sukaɓe worɓe hono mumen ƴeewon oɗon bone hande holno wawi layirde saabu ngel ɗo ɓeɗon sukaɓe wonɗoɓe cukalon goron ɓeɗon cukalon goron gondata jaaha kañumen ni gonda e cukalon goron gotkon ganda ko société waaɓe ni mbawi bonnude bonnata ko askan bonnata ko leñol bonnata ko aduna saabu so worɓe mawɓe hillifaɓe hande naggama woni kanko biyeteɗo Serigne Assane Mbacké woni goɗɗo jaadiɗo makko biyeteɗo Jimbori woni woɗɓe ɓe ganduɗa indeli mumen innitama hen yahannoɓe ene yiilanoɓe cukalon keccon goron ina addanaɓe hande ina hulɓini e gueɗe gonɗe ɗe ganduɗa hande nani suuɗi nder kamɓe enquêteur uji aɓe gandi ɗum tawa askan o hande wonɓe keɓani hen taw ɗum ɗon foof nani daryete gueɗe baɗe ni waɗoɓe ni walla wonɓe gueɗe baɗe ni ko wiide tan yo Allah
hollu yimɓe ɓe walla yo Allah surtuɓe saabu ɓeɗo suurare moƴƴani e mabɓe saabu en tant que aɓeni cuuri bone wo ɓurat layde wadde noon yo sutura mabɓe satto yo Allah hollu yo Allah weejɓe haaɓe mbawa yaltude yimɓeɓe ganda ɓe haaɓe mbawa rentede hayso tawi ɓe cokaka ni maɓe mbaw rentede saabu goto foof ma waw rende ɓiyum e neɗɗo baɗo noon saabu neɗɗo baɗo noon kañume ñamde wandu poson kañumen poti bonnata ko aduna foof yo Allah waɗan en jaami kisal koyɗi konngudi guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen oɗo subaka alhamisa hande mbiɗon tan yo Allah waɗan en jaam rokka en ndungu ganda ko ndungu ndiyam jippotogo ara adda gartam bani mon debbo Aissata Ndiaye heɗono en banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat e Ibrahima Thiombane séréer jeeyaɗo e fulɓe hannde